musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe ɓe funnague hirnague sahale ɓaleri woni tigui koɗo wonno nde alaɗo yanno sikki ala to banggue karallagal wonani en tun ko Abbas Malal Abbas omo rokkodiri jungo e lamtore Sanabdul Tuk Sabudul Maji Demɓe eta Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde Agnam ɓulik seb gurgol e balle walalde e wonde Aminata Siré basugel bandu boolo mo seeno paalile Agnam yeroyaɓe kajjajiɓe Diop jaggitorde fulɓe tawi huufi haalirde nde ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane kasantirejo mo Agnam yeroyaɓe musidɓe tedduɓe ñallal hande ngal haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe tawete koto Bakay Combe Lombe so wiyama noon en paami ko Agnam coɗay kono ko addi ɗo hande haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe nde tawno e sangaji ɓennuɗi en gaddino ɗon jayde ɓangguino fodde ñallal posgal waɗede toon to Agnam coɗay tawi ko goto e ɓesgu leñol ngol ana jogui golle tiɗɗe ɗe gollodirta e tagore nde gila ɗo yimɓe ha e jinneji suuɓi ñallal ruttude jinneji ɗi teddugal tuggi nder faade joni bandiraɓe hewɓe ana laamdo beele ngal ñallal woodi holno ngal woodiri e holko mbawɗen hen famminde pular noon ene wiya sikki ala guerte ɗo ndema ɗo ko ɗon ƴartinte wadde hande nde natti makam Neli e Mamoudou ko enen tigui jooɗodi e on ɗon debbo biyeteɗo Kadja Tamba gandiraɗo noon woni Kadja Ñaan ɗo e Agnam coɗay mo noddirten debbo jinne hade min woɗɗoyde taw debbo jinne aɗa wawi salminde hettiyankoɓe meɗen. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ƴetta gonni Allah cangal julde Rasulullah sallam en barka nene e baba kala ko heɓa ko ɗon heɓa en salminima an ka Ibrahima Kane e weltanadema caggal golle ko gollata ko e liggirde ma nde an yaadi ma e wondi ma foof nden noon min gowani haalde no fewi dentangal yimɓe fof mi salminiɓe dentangal ko takki ko taari e ɓoggi WhatsApp ɗi foof mi salmini ɗumen yettiɓe tigi sohna Kadja hande kam mataw ko pular wiyata ko so tawi ƴogo yoolima yettima tigi rigui ndiyam natti ni ɓoggi WhatsApp gonɗa koye haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe woni www.agnamtv.com ɗo joni joni o caggal nde kofnuɗa heeɗiyankoɓe meɗen min garatan koye lamdal gadnal so tawi neɗɗo wima tan holi an hol lamdal daɓɓal walla jaabuwol daɓɓol ngol mbawɗa jabade hen ko adina nattene golle ɗe gollata ɗe holi an momin kaldoto ɗo e hande ko artude ɓoggol ngol min ko Kardiata Ñaan biyeteɗe wiyam ko Agnam coɗay Bagay Combe Lombe eyyi ko Agnam coɗay jeeɗa guila e jinnaɓe walla hoɗɗo wonto jeenoɗa perɗa garɗa ɗo walla gueɗe mbaɗe honno eyyi to galle baba to ko Agnam Siwol ton jeyami nena mi wiye manda baba wiyete ko Hammadi Ñaan Hammadi Oumar nena wiyete ko Mignel Ñaan Mignel ko Boubou kono mbiyeɗa ko Kadja Tamba jeeɗa ko Siwol gonɗa hande ko coɗay holko wima Kadja Tamba ɓeta Tamba ko nene walla ko baba eyyi Tamba wona nene wona baba Tamba ko gowka ko toon ndesani sa ɓooye wuuro noon hankkitini wona toon ɓe mbiye kam Kadja Tamba ko Sénégal ko gartumi ɗo wuramen ɗo Dakar ha fayi Fouta somi ari Kardiata ɓe eɓe ɗiɗo komi ɗiɗo joni mbatta serdude yimɓe Kadja Tamba e Kardiata Dakar tigui rigui wadde haade men woɗɗoyde mbiɗa mbiyeɗa ko Kardiatu Ñaan kono mbaɗa nana yimɓeɓe ne mbima Keita beele ɗum ko yettode nde egguɗa e baba walla ko yettode joom galle walla ko yettode holɗum holko yettuma Keita eyyi ala andimi ko weli kam hande
annani mi kadi ko coftumi haalde Keita o wona yettodat min Keita ko jinne mo gollidema o mo liggotomi o yetta Keita ko jinno yette Keita woni Keita mo nanta o joni noon soɓe ƴettuma ɓe mbima Keita tigi hade men yaade nder a wi jinne mo gollita beele ngal ɗo gandal ɗeɗo golle ɗe gollata donɗa ɗum koye jinnaɓe ma walla a jangu so ɗum ala holno keɓirɗa ngal gandal ha aɗa golloɗo e jinneji ceerno Ibrahima Kane andani kadi coftumi jabaɗe mo jinne mo gollidamo e ko namdiɗa ko ene ronetake ene wawi noon dolmi koye jinnaɓe sibo oɗon nana mbiya jamɓe peñi ko jinneji go fof kadi ne jogui ɗum woni rawhan ɓe mbi jinneji rawhan noon sa asama ene hay sernaɓe ene waliyaɓe gaɓe mbi jinneji e jinneji noon mi sikki woni rawhan go fof ene jogui ɗum heddoto go fof no sertiri ene rokkira e ɓenen banggal amen min kam ko kanko rokkam direct kanko Keita kanko rokkuma en ɓoydi ɗon saaha mi andano mo sababu histoire no juuti kono en ɗon tan mbawɗen haalde hen sabi neɗɗo kadi ma fof tan haalata e Keita o ko kanko ko noon wi kam o waɗama koye koyɗol ɓooyi min ɓoyde gueɗe duuɓi 7 eɓeɗen gondi duuɓi ma 7 walla duuɓi 7 ko arema faade min duuɓami duuɓi 7 duuɓi ma 7 ɗi ha kemmi duuɓi 16 watti feñaɗe kam jamma fof ko arata jima dow hooram no hulani kadi so fiɗi daƴƴami haalta hay goto ko mbaɗa andi komin kaldata so fiɗi mi ay haajam ene heewi woni yimɓe wiye kaari no wonde gorko jinne walla kaari wonde gorko ladde haɗa ɗum resede walla haɗa ɗum ɓesnude walla adda e muɗum rafiiji e gueɗe mbayɗe hon noon beele kanko Keita nde o aremade ko noon wayema jaaɗa to ceerno goɗɗo safnoy ma walla hono ɗum wayi eyyi kanko nde o are am de mbiyam heeɓi duuɓi kemmi ɗi eyyi ɗiɓi tampini kam seeɗa saaha fof so hiiri tan mi yaha mi leɗoy mi ɗaanoyo hakkude Fouta e Guédio mbatti wiide kam moƴƴani jinmi itti ɗum donkumi mi ha yeeso mi ɗiɓa fatomi safraki noon kono gasani sakkitimi ko Tamba ala ta safraki firi ko nde ɗum arata e ma nde an e hoorema ba gonoɗa ko nedda dafaɗo rafi o wona rafi tampindo rafi mi yaha ngam mi o kam wona rafi ko mi waɗanma noon so mbaɗa ara e ma kanko jinno kanko arata e ma mbaɗa heewi doole jinne so arama ko hoore addoto hay satu cafam ɗi kadi ko noon ɗi mbaɗi ko hoorema Moussa jooɗe ɓennana on saaha ma andu tan kanko ari mine yiya ha gandu ɗum mi deccu tan e hoore Moussa ɗi tan kono so yeehi tan kadi yaha koy kono palini kono so ɓenni beele Keita ko debbo walla gorko Keita ko gorko kanko joni Keita omo aranno e ma e ndin mbaadi yeehi ha an e hoore ma a watti safrude beele o wonko jangguinma ko daaɗe ɗe janggata aɗa safrira walla won leɗɗe ɗe rokkuma aɗa rokka yimɓeɓe walla so ari tan a wiyat Keita tan o ara o waɗana hoore makko kanko ko yiɗi wadde ko holno safrirta eyyi safaro ngo ko dow dalilu ko dow yamirore makko kanko so arani ala ko mbawi gaynude wonko jangguini kam noon ɗum kadi ko sirlu e ɗum kam horani ha ɗum kono kam sababu o kam ko kanko joga doole ɗe saaha komo ara direct e am o haala saaha kadi koye jamma tan koyɗo ara haala kam foof leggal kam holli kam ɗum no ittirte e ke lekki ɗum nafata ke lekki ɗum ɗo firtata jamma min jaada ladde o holla kam foof so fini subaka manda lekki winde ɗum
so ɓe mi laata on makki firti ko hayso woni ko mbaadi koyɗol an aɗa reeni ayawo somi yi o mbiɗa andi ko o woni Keita non tan mbami wiide par ce que min somi yimi mbaɗa andi wona neɗɗo so ari am mbaɗa andi o wona neɗɗo kono kadi ma ɗum fof haalte on tan mbami wiide julɓe koyɗo tan mbiyen kono ko min hawra mbaɗa andi wona koyɗo image o haala kam fof somi fini ko noon mbaɗirani to wunene hen kadi eyi so waɗi noon ene sappa somi fuɗɗo nde wimi sappude min wa sappude sinno min ganda ɗum min ganda ɗum ɗuminen min jeehi calin ha juuji noon gandumi hande kadi lawol ala gandumi kan naforane hen ko wonde julɓe ɓe kadi hollani kam hen kene harmi fof koko daji golli kam hen so jokkere en ɗam e kala ko wawi waɗede hen kadi soko sadahuji mum soko leɗɗe mum ala ko yimi ko harmi hen si komi nango wiide Cheikh Tidiane kadi nehi kam ko Allah ƴiri siñade woni ko Dakar on ko amdu ceerno Massi Baro kamɓe jadanno min ko ɓallude ceerno komi nawanno bottaɓe minen sukaɓe galle ɓe fof ɗum noon so tawi mi hokkama o ligguey ala sago ma gasa o min kala jiɗirɗa kono waɗirta tigi an gonnoɗo Kadia ñaan gonɗo e nder galle wonde nene wonde baaba wonde miñiraɓe mawniraɓe joom galle kawiraɓe woni almudo fini tan wiyama watti haaldude e jinneji watti gollodade e jinneji watti safrude holno yimɓe wurdiɓe maɓe jiruno ɗum e saaha puɗɗogol ngol eyi ɗum kadi waɗi haala yonti fof haalete sababu o ko Tamba ko Dakar umri a namdima na e namdal mbiɗa so tawi o haali kamɓe seeɗa walla haala kam jibinti eyi gonga dewgal ngal tardi tardani par ce que wawiɗe hedde 19 ans wona 20 ans e ndesrani e men kam enen mbiɗan ko tardi ko 20 ans ɗon tugguri ɓe sikki min jani kadi ha dekkili kadi woni hunde seeɗa caggal dewgal ngal e dikkugol ngol woni duuɓi jeegom cikkumi eyi ko wawi wonde hen foof dewgal ngal to leeli caggal dewgal ngal kadi ɓesnogol ngol kadi wona no feewi kam eyi tampinani feewi kono ɗum fo e waade noon ɗum woni namdal men ngal to wiya neɗɗo so wonde gorko ladde gueɗe ba noon wono wayata joni noon lamdal men ɗo to jaarde tan ɗo joni holno rendo ngo yiruma Kadia hanki tan guppannoɗo defannoɗo hande Kadia ceerno kaldowo jinneji eyi ɗon kadi ɓe jahdu yimɓe seeɗa sibide gummimi Dakar nde ndesami Tamba no yimɓe mbayni no seeɗa ɓe mbayni kono jinneji mbayi eɓe keewi wona goto fof no hokkira e goto fof wone mo jogui hay liggo hunde dokkeɗa hen woni ala hen on yetta Allah wonani hen sirbu so haala yonti fof haalete caggal ko gummimi leydi amen Dakar kurtine Tamba e jamɗo min nene won peñoɗo toon siba hanki ɓawi ko WhatsApp fayi fof heɗoto kadi mbaɗa anda no feewi so Kadia hande a ɓenni WhatsApp mum gonɗi koye haalirde goɗɗa radio gonɗa eɗen gonɗi aɗa mi wowan ɗum kadi meeɗan jabde ɗum eyi kono noon ɓaade neɗɗo kam garɗo e ma ko ɓeydata wona ko ustata eyi ɗum noon alay saago toon famat tan min wowan ɗum komin gonasnaɓe komi almuɓe ceerno Massi Baro minan hownade buuloji min naɓa e tarbinade ɗum ɗum ɓoydi hen tarbinade en ɓoydi hen duttimi jami Tamba mbanmi dewgalam tarbinimi toon on saaha kadi min kadi gonnoɗo ceerno mo kadi min goɗɗida koye bandiraɓe min gonno kala ko jiiɗa hunde ma on to ido fuɗɗi caggal rafi one on noon ko waɗi hen rafi on juutani e kankone on sababu mo waɗi hen mami arte ceerno kono ha joni mi ñoƴƴat yimɓe rendoma ngo yiyannogo Kadia hanki defannoɗo no una ne ƴooga yiiti Kadia hande kaldowo jinneji beele ɓe yaawi jabde eyyi ɗum kadi waɗi caɗele seeɗa ɓe mbini wona ɓe mbi wonta ko woni ɗum ɓe mbini ɗo min jiyannomo ɗo omo
omo jaɓɓo hoɓɓe omo dismo gila ko suka fuutanko e mbiso min ngari kanko no jaaki amen emin ngannduno ɗum ɗo so feeña makko bettali ɗum ko anndi ɓe kamɓe duwaw seere ɓe jiiri ɗum e leñolom ngol woɗɓe mbi ene wona wonta koko ñemtinda Tamba to wonno to mata ko ceerno makko janngini ɗum gonno toon eyi mata wayi hono eyi ko jannginaɗo walla ko liggey on jiɗo jogii andi kam haala donc ta haalde donc won toon bawi fal kadi mi tarbini ko Tamba to toon ndeso wadde ka gunasnajo mbiɗa gunasnaɓe gandira ko diine gandira ko lawol tijani gandira ko sunna kajja hande gollotoɗo e jinneji beele a dañjani caɗele e seerenɓe maɓe min dañjani muusina seeɗa noon to ɓe nani ɗum de nde wonno haala e mbi holko bonni haala e mbino haalda e mbi holko bonni haala sa heppi haala taw haala ka yettaki watta sens minde on saaha mi diyat tan muɗɗugi kam paadmi gandumi ko neɗɗo so anda ko yimɓe andi mo gonduno ko yidde woni hakkunde men aɗa hawre jinneji goɗɗi taw ko bonanmi jiɗi kono oɗo o daran kam bonandi ko moƴƴa tan ko ballowo e ɓamtu leñol e wallu juuɗe ɓe somi naati lamdal coomngal yano seeɗa jawanɓe gandira ko ƴoƴɓe tingti so neɗɗo ƴoƴi tigti wiyete ko dewel jawanɓe beela nokkani ƴoyre jawanɓe tan mbaɗɗa peeje ma mbattuɗa wiide a haalde jinneji a waɗi ni a wattindani taw ɗum ko peeje jawanɓe tan holno pamminirta ɗon wasata si kuɓi ɗum eyi ma won fof haalama hen kadi minne so gona cuure nde komi ƴoññoɗo mi mofti fof mbaɗi seedeji kadi kono noon ko jiyami ha mawnumi ko mataw toroɓe nawi ƴoyre nde yeehi ha sakket jinneji ɗi kadi ƴette gueɗal mumen mbaɗa haalde jinneji to mbaɗa andi ɓe tigi wona yimɓe hol ɗemgal kalduto jinneji ɗemgal jinnigal ɗemgal magal an walla ɗemgal ɓe gadde magal Allah hoddiri a nan ɗum ɗemɗe fof ɓe nana jinneji ne waɗi julɓe ne waɗi hefere no mbawi noon ɓe mbayi ɗemgal fof mbaɗa nana min noon ko ɗemgal nana ɓe ngal ko ngal min kaldata so jinneji ɗi joñama an tan kajja ñaano hol ɗemɗe nanata pular nanta mbete woodi gongal pullo min de ngandumi pular ka pullo tan ɗemgal ma ko pular a nanta bambarankore heewani a nanta jolfe nan serraɓe a nana français seeɗa tigi haadi ka dokkaɗo safare beele wonmo meeɗa tan safrude selli dogi e koyɗe mum o nani arino ene rafa ko ɗo Allah addi mum mbanmi hen ko mbawmi ko o dañi jaam beele on ne woodi walla ɓen ne woodi ene woodi kadi neɗɗo kadi wawa mantude hoore muɗum ɗon kadi ko julɓe cettoto kadi ne woodi kadi rafi caflam ɗi eɗe muusi ko rafi jinne noon jinneji fof gotum kono won hen ko bonnoɓe won hen ko moƴƴinoɓe won hen gara ko hodde yidde hodde e ma won hen gara mbima mi yiiɗa hodde jinmi ko bonnude mi yaha holko bonnuma ko mission am komi nena ɓe bonnoyi ɗum kadi seedo munan ɗon tigi ɗum wadde firi ko welanno ko ɓen jokkodira kaala ɗo joni galle ɗo gonɗa ɗo en yiye hen dental yimɓe hewɓe arɓe ɓe mbiya min lotto ko galle ceerno ɓe ñalla ɗon ɓe mbaala ɗon saaha jiya neɗɗo ene yani saaha nana neɗɗo ne haala gorta wonni wiiɓe neɗɗo ene ar ɗon mataw jinne naata makko o watta haalde ɗemgal ngal o nanatano yeru o nantano pulaar tan wona e haalde pulaar walla mo nanta français wona e haalde farayse so gasi tawa rutto e ɗemol ngol tawa nanata ɗum beele jinneji ɗi mbaɗi ko ɗemɗe e tubakoɓe fulɓe serraɓe walla gueɗe mbayde ko noon walla ko holko waɗata noon ana waɗi tuggi tan koto haalide France ɓe kewi toon
kadi hande so tawi France naɓe cettima ene heewi tan rewɓe ene addi en caɗele guila ɓesguji ɗi hay rewɓe resaɗe ɓe ɓe jogui tan almuɓe waɓe setta ɗum France kadi annemi sikki wonko tawiɗa hen tawna commentaire gati an kam nde garɗa nde on saaha haydara ala ko mbaɗanɗa kono a settima kada yirguite ma eyyi caggal mum so toɓe ɓenni France ɗum aroɓe jinneji ɗum gonta ko hendu ɓe natta e sukaɓe nden komin feññini Fouta ɗo hene wonde bilengu on saaha toñi ko heewi joom arat naate joom wiye ko kaari nangi kaari kamɓe kalata ɗum noon tawa ceerno ko bawɗo gollal mum ko koolaɗo kono saaha ɓe ndendina eɓe cuuɗo ngara mbiya holi an taw ka bawɗo bilegu ma holi an nanguɗo kaari accuma o yaha o huyma ko kumma nangi kam hombo koddiɗo maɗa walla ko yummum 40 leñol nangi kam an bilejo mbaɗa wi tan ko sabi ko gullinaɗo tan ande wullinama o haali an ceerno no an kada leñol ɗum tan mbawata wiide min gam haadi ponduɗa yeru koye nenam ko baba rammoji baba kam ren ɗum faami kada leñol noon tan mawɓe hewɓe so Allah keɓiɗo caɗele ha e amen minen beele gandal ngal aɗa wawi jengin ɗum goɗɗo min de neɗɗo ara e ma tan yiiɗi ngal ɗo gandal jenginamo haw faama o watta gollodade e jinneji ɗi walla ko maw rakke tan banggue goɗɗo eyyi ɗon mbaɗi caɗele seeɗa jangguide ɗum de kañum rokkat tan mbaɗa wawi jogade almuɗo taw ko woni ko ene wawi tawma jogui ɗum men kono dokke ɗam wona gotum won hen garat yidde joomum woɓɓe gara so naati sukaɓe somi safriɓe celli ɓe kalna kam iwdi mabɓe yimɓe caggal leydi gummimi joni joni avion garmi ɗo yimo hono gartuɗa ɗo eyi minen somin jaaha min jofta billet emin joola avion taw on jeyatami te ɗum ne France a yiyat métro taw kamɓe ɓe hen aɗa yiya andi o wonani ɗo neɗɗo surtout ma e leydi e waɗeɓe ene heewi mabɓe hande natti koye ɓaleɓe wonko teska e ma ene hawni min kam mi hawrani hen kono mi nani aɗa jooɗo tan aɗa wone safara aɗa haala dande maɗa andade nde nanɗo fof andi ɗum ko ka jañan haalata ɗo ha ɓooya tan dande nde diira tan wonta dande gorko holko waɗata ɗum eyi sillu tan misti adan ko an kajja haalanno wadde so wonti jinne taw ko gorko dande mum ara walla ɗon ɗon ko sirlu tan ɗon ko sirlu ɗum ko diwre sawa ɗum ko liggey tan way noon tigi wadde ko wona ɗum jinneji kaɗa sago wajibu waɗa ko change hen seeɗa waylo waɗa eyi waylo waɗa somi ari ma hande yeru min kasante leñu ka jañan gollotoɗa koye jinneji kaldata koye jinneji safara ma ummorto koye jinneji aɗa safra ñaw ummorimo e jinneji mboɗi yiɗide hande jinne mbeɗa aɗa wawi holdede jinne aɗa wawi saari mi holluma kadi jinne no wiirtendi nani ñandene publicité o ñanden mbaɗɗa o mi mbiɗa teddugal jinneji ruttede won hen kam ɗanaji ha Allah weeti ko nande fulɓe ɓe jendiraɓam ɓe ɓe mbi teddugal jinneji ɗum nde haɓe jiyano wayata eyyi sanele jinne arta direct jinne direct a wawa yiɗ ɗum somo yiɗma kay o hollotama direct no way so añima noon so holluma direct ɗum jiyata ha gaɗɗe taw ari ko bonnude o holluma direct face à face on a haltata neɗɗo acca coɓi somo yiɗma o waddema ko image mo ganduɗa comportement momi arema jiya kam sa yima andu oɗo ko jinne kono ko mbadi neɗɗo addanma so yeehi noon a janguete doolema sirtat a andat ko arnoɗo joni joni ko wona neɗɗo kono noon saɓe garema kat tawa hoorema ne mawni so hoorema mawnani a wawa gurede jinne soɓe ke gatuleji holko saabi to banggue yiyande walla woni yimɓe tan no kaldata goto fof no Allah tagiri ɗum Allah wanma ko neɗɗo kersowo
kaalo woni turi kaalo dande e lesɗude gueɗe bayɗe hon noon kono sa naati e golle ɗe aɗa finna aɗa furo haɗa haala hen komuɗi tan kawriɗi taw ko yimɓeɓe a wawano ni ɓamtu guita ma daara ɗumen holko waɗata noon eyyi ɗum ceerno Katanke mawɗo moƴƴo malaɗo jeko ko moƴƴi jokko en tan yaata kadi ko laaɓaka ɗum wona karante leñol ngol kadi ko diine ɓe gandirma min kala jiɗɗo diine ɓe yiɗi ɗum e ɗon kadi ko sirlu ene wayno mbiya docteur walla jimowo so tawi on wawi fidde ma o jalde ma so yonti ligguey o ari so naati salle opération walla salle consultation on ala séri hanki par ce que ligguey namdeɗa ka jangguɗo ɗum hande ko a diplôme ɗum noon de so ligguey yonti ko ligguey tan hanki ɗon an waɗa concentré hay jaleɗe ma ɓeɓata nde wono ligguey ko ligguey namdi ko gollal ngal waɗata noon eyyi bel neɗɗo ara e maɗa janɗo tan dara oɗo tan tawa o wona jinneyi wona a wawa safrude ɗum mbiya o mi jeeya mbesa ɗum ne waɗa ene waɗa kadi Allah no hokki min kadi kala ko ara enen tan taw kamɓe gaddi ɓe gollidani o kala hen garɗo tan waɗa laaɓa o kanko addi ɗum so jalaka yettotako ɗo ande han ka mawɗo jinneji an karne kaldo amen o aɗa ɗum walla hokkuma iɗum mboɗi Allah koye eyyi so minen ko puɗɗim liggey o joni mi sikki duuɓi 4 kono komin gollide e joni ɗum ɓooyi limatako ɗumen nden mi jaɓani haalde radio ala fomo haala publicité téléji mbimi ala minen ɓe ganda ɗum komi jawamɓe kadi min dal ɗumi teddi am e an sa ɓe jaɓanima ene wawi taw ka mam mabɓe walla ka kaw mabɓe walla ko jiɗɗa e mabɓe eyyi min kam ne haawi kam iɗum moƴƴi Allah koye eyyi ko noon tigi ko wawi wonde foof min gartu hen beele safara safrataka beele a yomnoto eyyi mbaɗa yomno kono ko sada ko ɗinga ɗoftumi ko ñamirani ko kala ko fawti hen ko bon fisam ɗon kadi sahani wona ñamade kadi ko mijjeyi sibu liggey jinne sa hokkama goo way kon halfinede galle ni way kon halfinede faaw muura galle bawɗo joga ɗum halfinte liggey jinne wani ɗo fokkate ko ma baba fof ko école ɓe ekkiti haɓe ganda one wawi waɗum seere goo ndewa diine ma soko julɗo gonduɗa soko kefeɗo kadi taw église a wawa tardudemo sans dépend dokkiriɗa ɗum ɗon komi julɗo kadi yetta Allah ko julɗo keɓmi eyyi ɗon kadi komaɗe jangguinma foof goo affaire jinne saɗa safra a ala yaadu a ala débaji kewɗi yangueji a yahata hay saɗa yahani wona noon an hankini ka docteur tan aɗa waɗa joni ISRA joni jottoɗa a yaajat a wawa wunji aɗa wawi arde ɗo gadduɗa malade taw ko jinno arde makko o yaha yetto damal o sorto o yalta kanko seeɗano o daroɗa neɗɗo naata ɗum kam mi tefatɓe mi noddamo funtamo haw ara ɗon kadi mo liggotomi o min kam ala ko gandumi kono keta mo liggotomi o onne andiɓe kaɗa jaɓana ɗum holko saabi ko ɓuuri hewde nante ko janggoɓe école jani école nanatake wonɓe duɗal ɓurana jani to duɗal ɓurana to beele wonko ɗum fammintuma seeɗa eyyi addi ɗum ko duɗal ɓural ngal eɓe gara toon wona ɓe garata hande gala diine hewɓe somin naati ɓe andi o gondi hen kono kamɓe ɓe jawan jaɓirde noon hay so ɓe jaɓi joko seeɗa no moƴƴare seeɗani bonat ɗum ko raw handete koye mabɓe ɓuuri hewde ni soɓe janggo ɓurani ɓe kamɓe ɓe hen jinneji ɓe jangga aɗa faami jinde jangga koko jangguirten ni a yaha duɗal joni so tawi ka gando aɗa andi tigui ɓe jindi hen aɗa gara sahana ɓe natte mabɓe watta sadakeji ɗi ɗum ko ma jiiya
neɗɗo o ko jinne ma hollu ma fof mbaɗa sadak ko jomnotoɗa ko noon ɗum kadi ko an yiyata jomum jomnoɗa ko jiɗɗa ko sa nandiri e jomum gollotɗon eyi ɗum kadi fawaki ɗon mbaɗa wawi yidema e appel ko jokkodira France naɓe e Dakar naɓe taw mi yidani jomumen taw ma cella nga ndiyam ari yidem ɗum koye appel won hen kadi no dose o waɗi tan kono uure ni tan nde uure ko ɗo haaɗi nde ɗo ngabbi dow so haaɗi ko less haaɗi koye koyngal ene wawi haaɗede appel tawa arani so monti dow hankidi koppi ko ɓendi ala sago ngara balade waajo funte ara haala haaju mo yaha o haala ko yiɗi ko waɗane tigi wadde ma to ɓoyata jowen yewtere nde kono mi ruttuno caggal seeɗa mi namdimama beele neɗɗo so ari ne yiɗi yiide jinne aɗa wawi hollude ɗum beele ko garɗo foof walla jogii sifa no jomum ardata ha kolla ɗum yiire guite mum walla sa yeehi sa ɗanima ma yi walla holko pammi tan saabu yimɓe heɓɓuɗani ma gartangal am e ɗon kadi jinneji keeɓi keewi gacce won neɗɗo fof ɓe jiyata hayso woto yiyaɓe tawat an hoorema ɗum hunde hen eɓe gara jeeyaɓe kono koye dow neɗɗo jiyatama kono sa yi tagorde no waɗata ni aɗa andi o wona o wonna ɗo on ko nattemo ko ma ganda ɗum jangga jinne yinma walluma hen so jinne wallanima hen o yiɗanima hen hunde wonta hen min neɗɗo otoma safa jinne ko neɗɗo wallanma hen an neɗɗo awa safru jinne ma jinne o ara mbaadino e mbaadi neɗɗo ha wawa haaldude ma joguimo keetawo e keetawo kanko jogui liggey o kanko jogui golle ɗe kanko rokkam liggey o kanko wallata kam hen won hen jinneji gara mbaddema attaqué wayi oɗo liggey wona go fof jaɓata ɗum ko heewi sa wiɗi tan oɗo liggey ko jaɓata ko seeɗani sibo saahaɓe jam fo sa ari safude soɓe donkani ɓe paye ɗi ɗum noon ko an mollita wallanma hen woɓɓe gara mbaddema attaqué hande mi yaɓa yiɗo suka ɓe gara mbiɗa yiɗi oɗo ƴeewa o itta rokkam humanam taw ko jinɗi mbiya ala awa humande o simina komi yimɓe mbiya ala oga hokkan kammo tan on gaccami mi yaha mi yaade makko wiyam ala mi ñaagui tan oppumo ƴeewa ko jiɗɗa waɗanma on saka kam mo paw rese mo paw jangga école hande en bonni ko heewi ɗo de wadde safruɗi ne mbawi neldede neɗɗo wawi neldede leɗɗe nelde mocce téléphone walla gueɗe banno waɗe kole e mocce téléphone eyyi comme so neɗɗo yiiɗi jokkodirde e maɗa wawi tan haalde ɗo téléphone o ne hatta kadi min mbaɗoy ɗum e nder lefol heyiɓeɓe jiiya ɗum somin keeɓi kam somin jii jomum ɓurani min aɗa jogui téléphone mo mbawɗa noddede keɓeɗa kaldeɗa walla whatsapp mo neɗɗo wawi woppude konngol haalde e maɗa beɗa jogui ɗum eyyi mi jogui saɗa wawi haalande ɗum numéro 77 248 70 29 woni waɗi whatsapp omo heɓo kadi e banggue noddago joni noon mi luɓoɗo miijo hettotoɓe ɓe so tawi wonko jomum jokkodirɗon ne yiiɗi neldudemo hunde walla e gueɗe mbaɗe hon noon ɓete numéro o ne wawi neldede ko wayno VVN orange mone gueɗe mbaɗe hon noon ene wawi tigi rigui hol konngol battiningol tan kalata faade rendo ngo bagginali woni wasiyaji walla conseillage ɗi mbaɗa hokkude yimɓeɓe beele ballodira e rentade nafodirde e gueɗe gurdam ɗe haalirde Agname hettima konngol ma battindirgol haalde Agname bisimilla haaldirde yimɓe ɗe ko rafi ina kewi hande kadi ene muusi nden mbaɗanama wiide sukaɓeɓe ɓe ɓorngal moƴƴat hoto moccol hidaɓe hoto waɗa hoore ɓolde nden ko noon ɓe gardanno sa tewi ɗiɗon a rewi diine ma aɗa suuri heewa yettadema kono kamɓe nde ɓe paamani mbiya tan ko seyɗani kono ko jinneji ene heewi wadde ɗum seeɗan kadi waɗa seeɗani ko jinneji toñoji ɗi jinne noon ko juul kadi jogui kadi sifaji waɗi heferɓe no way tan guila annabaɓe tan no wayni kono jinneji mbaɗi ten haɓeteɓe tan nelete tan hannde jeehe bunni e ngaro eɓe gara ɓe kalden ɗum wiya min de ganda a bonni kam wi ko woni garon ko bonnande o suka debbo ayi a faddima ganda de koko mawni naɗɗa ɗo
yo min ñaagi yafuya tan ono ɓuri min doole kono mi ñaagata joni kala ko jiɗɗa waɗanma ɗum je sada kuɗɗi mbaɗa noon no yimɓe e mbiya ko rufoɓe ƴiƴam ga ko rufoɓe guertoɗe eyi ay neɗɗo ne sikki hay docteur sa yehi ɗum hokkere poɗɗe sa sella dafi hoore nden andanoko ɗum fota hewɓe kangama ɗo taw ko ɗum woni mumen ene kaam haajuji mumen donc heɗanede wiye kaari ha ngam heɓe faam o yarne poɗɗe pourta poɗɗe ko dorot woni hen sayr tan ɗanoto kono dorot kadi dorot moƴƴani hande kono en dagui caggal en safra kala ko dandal fittaɗo julɗo ene dagui e min noon yettere Allah min gubbani somin kirsi kadi ko sunna e farilla mbiɗa wiya ko bisimillahi rahmani rahim min kuccita funnaki somin paari sadaka o ɗon defere sakke julɓe ɗum ko welnade waaji o accamo to wonki daɗa soɓe ngari ɗeɗɗat an a yii on ko ɗo holluma hen a harataki nanami hen de eyi nanami hen de min komi namto tan ɗeɗɗugol ngol ko jungo ma ƴettat ɗeɗɗa to sa ɗaldama ɗon tan waɗa koma a hawri hen koma o so tawi ɓuura andude ko hôpital o fayi won toon kasima bona koma hôpital nawate ha ronkane min poɗi addanede minen en jogui ɗen caɗele e joom arata amen foof tawat gayni tawa andi karama an ka gayniɗo komi ruttatama bolla ha jikki mi nangueta galle he yontere ene wawi ni safara kaasi gadduɗa o ñamtama ɗon e waw ɗum lewru ndu wona somi addema yontere somi andi safara ngo tiiɗi somi wondi ko baltati so tawi ko jinni wiya appa jinni noon natti goɗɗum hanki safara mo tiiɗi ɗum waɗi minen min gara jomne haala ɓurana min mumo kono gaɗo ganda sa haali tan mi wiyata nekkari sellani e on wawi arde joni hitande on wayma o jooɗo 6 mois caframa o yaha o joñoyo mbiya selli yaha kadi o arta kadi joni noon somo andama famani foof wiya kaari kende ko warta foof ya garta o juuti kaari kende ko sellani tawno ko jinno funtete aɗa funta o ñalama goto no mbaɗe ni tan noɓe mbayi oɗo jaɓanma jaaha tefa o hitani oyma hami ɗum ɗo hami dade hakkilla wadde mbaɗa andi fofof wawa hijjude en jowat ɗo nde ɗo roguere wasa haalirde Agname ɓamde Pulago Agname yoroyaɓe artoya e maɗa e roguere wonde en wawi taw hunni ne wawi taw kadi ko goto e golloɓe nder haalirde nde hettiyankoɓe tedduɓe sikki Allah yewtere men hande heeride ko fati e gandal jokkodiral hakkude yimɓe e jinneji walla mbiyen ceerno gollowo gollodirowo e jinneji tawa ceerno wiyete ko Kadia Ñaan tawa jinne mo golloto o ko Keita ko banggue safaruji e gueɗe bayɗe honnoon on kettima ko heewi ko ɓenni ɗo wasata ma hakkillaji mon ɓuul wawde etade naftorade ko foti naftorede hen kadi lamde goɗɗo garoji kadi ƴeewen kadi holno golleɗe jaɗata ɗum noon arno waɗande on yewtere nde ko goto e musidɓe moɗon Ibrahima Oumar Kane kasalligal mo Agname yoroyaɓe wonno koɗe men hande ko Kadia Tamba Ñaan walla mbiyamo debbo jinne en dokkodiri kadi fotore hay sangaji garoji yo jaam gueno hiranen so yiiɗi waala so waali kadi dawata on jarama